sene moy alhamdulillah rabbil alamin Allah en jetti subhanahu wa ta'ala bado ko wela inde wela ina Allah arti en do kadi e wada den émission men mo ganda Kadia Ibrahima dingiral ko dingiral mogiyankol dum non dingiral mogiyankobe on nani no bideni tigi tigi ko émission keso pul mo ganda bandirabe silabe batun hakillahi mon no fi e wadan ton émission onon ko musibe men silabe men Kadia Ibrahima Sall to bangam nyamo ga wondude Modou Ablaye Samba Sy e micro ko Abdoulaye Samba Diallo dum non on calminama on jettama e funnangue hirnangue rewo Modou Ablaye ko biida émission Ablaye ibe fulbe on calminama on fo inde mo yettode mudum artide wonno ala do yano ko be gondudon be gowdon woni Abdoulaye Samba Sy Abdoulaye Samba Diallo Kadiata Ibrahima Sall Balo min garti wadde yewtere meden biiden ko dingiral mogiyankobe eden gandi non mogiyankobe won ko golle leydi won ko mbade leydi ndi te enen be sen jodima hande den kala e mogiyankobe mbo sikki Ablaye hay goto weta en non kaali kon potani halde narta e makko tigi non Modou Ablaye no bidani ko non so tawi en jama écran Abdoulaye Samba Sy Abdoulaye Samba Diallo Kadia Ibrahima Sall ne kala ko fati mogiyankagal wiyata ndaw fotani wonde ala ko foti wonde ko hani wonde de tawno ko haado laaɓa jamdi tigi eɗen gandi mogiyankagal en mbaɗi hen hunde en tinama hen en nanama hen en jiyama hen Kadia Ibrahima Sall holno jiɗɗa caggal yettude Allah e julde nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam en garti no mbiɗon ni tan jeesede gowɗon yiide gowɗon heɗade en garti hande e mbaadi kesiri ɗo e DS TV arde waɗande mon dingiral mogiyankoɓe momin mbaɗanno kala e saaha on calminamon juuramon ñaganama Allah moƴƴere bandiraɓe fulɓe namo tigi DS eɗen gandi ko télé keso pul mo ganduɗa jaɗɗo e zamanu kanko tigi ɗo joɗɗen hannde eɗen mbaɗa oɗo émission mo ganduɗa ko émission dingiral mogiyankoɓe noon en gandi kala e saaha eɗen kewi ɗum wadde enen ɓeɗo kadi ɗo jeese no gowodiri no fewi huttodirde e ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓe tigi rigui ɗum noon min calmini on min juurima on min ñaguima on duwaw min neldi on duwaw en ñaago Allah yo Allah yarin gueɗe ɗe yesso tigi rigui mbaɗen hen ko weɗɗa bandiraɓe kadi jiito hen koye men tigi rigui tawno enen welata tan ko pulako kala ɗo ɓiɓɓe fulɓe keedi toon keɗɗen jiɗɗen kadi koko welata pulako ɓamten pulago ha yaara yesso hakke bawɗe men hakke doole men ɗum noon Modou Ablaye Samba Sy DS TV mo ganduɗa tigi rigui ɗo e gueɗo wonde ɗum noon Modou Ablaye eyi Ablaye mbiɗa noon 2S TV ko sa wiyama mbiɗa télé sa wiyama mbiɗa radio ko kewɗo hande e jamano o mbo sikki hande kala ɗo jaaɗa hande aɗa yiiɗon ɓiɓɓe fulɓe ɗum noon so 2S kadi noddi ko wayno mino Ablaye Samba Sy Ablaye Samba Diallo Kadia Sall e 2S waɗi ko hani ɗum noon sallah jaaɓi enen sallah jaaɓi mbo sikki eɗen gande moggo ko heewi ma en jewtuɗo e affaire moggo ma en kadi ƴeewa kadi mogiyankoɓeɓe kadi wonɓe ɗo ɓe hay sen cuptoto hen goto tan ara kadi haalane hollo tolni hande moggiyagal ngal enen ɓe kam ken waɗɓe ko mbaɗanɗen ha gasi heddi ko sukaɓe ɗen duusaɓe Ablaye ɗum noon hoko mbiɗa hen tigi ɗum noon mboɗo mbiɗani Modou Ablaye ko noon tigui eɗen gandi kala aset so tawi ha yini oɗo waktu yoni ko ɗo tigui e DS TV gonɗen kalen kadi ganduɗa ko welata ɓiɓɓe fulɓe jewden ɓiɓɓe fulɓe ko fati affaire mogiyankagal nde tawno enen mogiyankagal ko ƴiƴam men dogata mogiyankagal wel en mogiyankagal en jiɗ ɗum tigui rigui ha woni gonga donc kala ɗo ɗum nowni walla ɗum haale sino ko sago men taw eɗen daari ɗon eɗen jiiye ɗon eɗen tine ɗon ɗum noon Kadia Ibrahima Sall e ko noon tigui Ablaye Diallo DS TV ko télé kewɗo e jamanu so noddi ɓeɗo dananeɓe poddono mon ni ne yiiye écran o ma yimɓe jogo hen coftol no fewi saabu ɓiɓɓe fulɓe ɓe ne cofta yiide mogiyankoɓe ɓe ganduɗa ni guila mogiyanke fuɗɗi ha joni eɓen hen ɓe tampani ɓe kaɓani ko wiyete ko tan mogo ala retraite kala âge mo tolniɗaɗen hen bien que ni hande sukaɓe hesɓe nen hen eɓen duusa ɓe kono minen somin gonani caggal mabɓe walla soɓe darima ɓe jiyatamin hunde nde yarta yeeso prési ɗum noon ko noon tigui Modou Ablaye e holno jiiɗo hande mogiyankagal hanki e mogiyagal ko hande eyi Ablaye mogiyagal hande ene waɗi fayida saabu hande koni ko série ji gaari kono Ablaye wallahi wonko golɗen hen wonko golɗen hen ko heewi waɗino saaha Ablaye ko théâtre uji jolfuɓe jeeɓeteno théâtre uji bamarankoɓe sara hulleɓe enen garɗen mbiɗen ɗum ko iwata ha laaɓa dariɗen mbatɗen wadde mogoji watti ha gaadi ala koɓe jiiɗi yebde sowona mogoji Haalpulaar en donc enen mbaɗi hen ndemi hen guesa meɗen ha yaaji sukaɓe ɓen noon gaari joni ko en mbajoɓe tan yooɓe tinno hoto ɓe bonno yooɓe pewnu
yo mbat ko ganduɗa yimɓe en daña hen nafoore mbo sikki tan mbaɗi ɗum kadi vraiment mbo sikki kadi ɗo gonɗen ɗo eɗen gandi ko cameraman mo ganduɗa bawɗo golle muɗum Samba mbo sikki ko Diop yettode tan woni probléme o denɗi men kadi goɗɗo on mbo sikki ko Ndiaye yettete kam fof en beltanimaɓe par ce que sukaɓe tokosɓe waɓe meccel mumen donc bandiraɓe gaare DSTV ari gaare hoto dartoɗe gaare Abdoulaye merta e makko DSTV mi sikki DSTV mi sikki ko ɗum windaɗade eyyi DSTV noon ɗum ɗum woni caméra e mi sikki ɗum jimi ɗon de donc ko DSTV ɗum noon en beltanima Allah en beltanimaɓe no fewi no fewi no mbiɗani Samba Diop e bani men debbo mesdames Amin Ndiaye ɓe sikki en beltanimaɓe no fewi no fewi kanko jogui caméra o ɗum noon en jettaɓe eɗen ñagonoɓe kadi aussi balle juɗɗe e battane moƴƴe eɗen mbiya tan yoɓe jokku golle eɗen gandi to banggue moƴƴankagal Pulaar eɗen gandi en mbaɗi hen ko heewi en deewi hen ɗo heewi kadi surtout ganduɗa ko wayno hannde hewɓe namdo en pourtant gonga ni wonde koye série ɗi mbatti hannde o kono moƴƴangal hanki ngal yimɓe kadi cifto ɗum saha fof ɓe namdo ɗum kadi holɗo yarata e holɗo tolnide tawno ko waɗano hen ko sofani kadi surtout ma guila en lappi Fouta nde yimɓe ummoɗo mbatti yaɗo ha Fouta en jaaha e guure enen jahana mbaɗa hen mogoji vraiment ko hunde mawde no fewi kadi Ibrahima hono jiiɗuɗa ɗum kadi entre hakkude hanki e hannde hannde sukaɓe mbiyata ko ne mbaɗa série ji ne holla avancement galleji joddi tubakagal eyyi hay ɗum ɗon salaka kono kadi hollirde hanki c'est très important saabu hanki kadi mogiyankoɓe mawɓe ɓe hono onon ɓeeɗo ancien ɓe ha joni oɗon keewi on kewtani saabu ko jour ɗon ko hanki so hollirama hande e télé tan cikkata ko hande ɗum waɗa donc woto ɓe mbi ko monde évolution hay goto salaki ɗum kono kam yoɓe ciftor hanki saabu kamɓe waɗoɓe série ɓe sahani eɓe cohla galleji ganduɗa ni koye ladde nde saabu eɓe kollira culture amen te kadi hay goto wiyani ɓe woto ɓe mbat ko yaade e jamanu kadi woto ɓe ɓurtin saabu enen en ganda ɗum culture amen ganda ɗum yoɓe kollir culture mabɓe ha timma hay goto noon wiyani woto ɓe mbat série ji kono ma won no ɓe mbaɗiri taw ɓe mbatta ko ganduɗa ni enen en ganda ɗum leñol amen Pulaar anda ɗum tigi aɗa andi Pulaar ko hunde mawde no fewi Pulaar ina waɗi won gueɗe ɗe ganduɗa a suusa ɗum wadde e nder mogiyankagal won gueɗe a suusa ɗon yettade wonno sendiri o windirte pour mbawa ɗon nadde ha yaltina haqqe mum ene ɗeɓa musde e men e rendo meɗen enen donc en ñagote sukaɓeɓe yoɓe ndento ɗum ganduɗa ko hunde ko bonnonoreɓe kala ko ɓe mbaɗa kam yoɓe jaadina ɗum e pinal ngal yoɓe jaadina ɗum e aada o yoɓe jaadina ɗum e cosaan men o nde tawno enen leñol men wonko saloto wonko jaɓat wonko saloto ɗum noon ko wiideɓe tan kamɓene yoɓe mbattu hen haqqillaji maɓɓe no fewi no fewi donc mbeɗen mawɗo Ablaye kadi wasata taw wonko wiiɗi ɓeydude hen seeɗa kadi ha ɓeydo wadde mukumaka no fewi men tan ko comme no Kadiata wiiri ni sukaɓeɓe alay sok kadi ɓe nanna hen mawɓeɓe mbo sikki ɓe nanna hen mawɓe ne waɗi série ji goɗɗi joni ganduɗa kala série ji baɗɗi joni eɓe ƴetta sino mawɗo goto ma mawɓe ɗiɗo ɓe nanna hen ɗum kadi wonko wallata saabu enen goto men hannde ma won koɓe jiiɗi wadde kollen ɗum wona ni foti wade eyyi ma walla e hoore mum ɓe tottuma rôle hannde juya haydara ala koɓe mbattata hen kamɓe fof ɓe jaɓat ɓe mbiya minen min gandano ɗum ko ni wayi yo ɗum ɗon noon ko andude enen wonɗo ndewɗen hen enen en tampu hen Ablaye en ndew hen banggueji foof en ɓaami wadde théâtre uji ko ɓooyi e guila e jibinande Fouta en ladde guila nden en mbaɗa théâtre uji kono joni noon kadi ɓeydi arde kadi kono mbiyata ko toujours no guiɗo men sehil men mo ganduɗa vraiment so théâtre Pulaar nanama mo sikki an on ko ganduɗa hen so wiyama Tafa Ndaw mi ɗaccitma ƴeewa woda kalɗa hen kadi ɗum ne kadi ko den jejjiɗ ɗum tigui eyyi ko noon no mbiɗani mawɗo Ablaye aɗa andi kadi haalo Pulaar mbi so tawi jubbol lamminima sa yeehi jeetoɗo yejjid nebam nde tawno en gandi mogiyankagal gonga so lolli hande o ha wonɗo yetti en jettat Allah jetten kadi kanko Moustapha Ndaw nde tawno wonko walli en hen wonko holli en hen wonko rewni en lawol ɗum noon en mbawi yidde mo kala e saha ko fati mogiyangal son haale en ciftorata Tafa Ndaw nde tawno wonko waɗi hen ko heewi kadi rokki en lawol ngol ganduɗa vraiment en nimsani ɗum kadi sukaɓe arɓe joni ɓe kadi nimsani ɗum tawno nde caméra saɗi yiyede mogiyankagal saɗi yiyede nder caméra nde walla saɗi yiyede nder leppi film aji nde ko kanko addi ɗum e meɗen holli en ɗum o rokki en kadi vraiment pinal ha mbawɗen enen e dañde hen hande o gueɗal mbirɗo hande wiya kaari nanaya jogɗa hande mbiya kaari nanɗa kaari waɗi ɗum walla kaari ha ɗum ko sababude Allah e makko kanko en jettamo kanko Tafa Ndaw no fewi no fewi Kadia Ibrahima Sall noon tan no mbiɗani tan Tafa Ndaw ne wonko walli leñol Pulaar no fewi yo Allah jurnu balde moƴƴina mo tan emin calminamo to passage sukaɓeɓe ko noon tan sa yi yimɓe ɓe jeehi haɓe jiiɗi mogo ha eɓe ñemtina yimɓe koye moon ɓe jii ɗum eyyi neɗɗo yo ɓoto ubbunema kala dariɗo ɗo hande woni debbo woni gorko
so ñemtina affaire mbeɗa yiiɗi moggo pulaar mbeɗa naata e pulaar yoɓe ñeccito ɓe ƴeewa Ablaye Samba Sy e Ablaye Diallo kala ɗo innuɗa ɗumen ne annda monde entier rewɓe ɓene Aissata Déme ko wayno nennelo en kamɓe fof neni ha heddi heeɓi génération amen hannde donc goto ɓe jejji ɗum te no mbimi ni tan naane kala koɓe mbaɗi taw ɓe ndendinani hen mawɓe ɓe ɓe jahata hay nokku eyi ɓe jahata hen woto ɓe sikku wonko ɓe mbawi ɓe mbawa tawa haydara saabu mawɓe ɓe koko tampinide ɗumen mbaɗi ɗum mbappat tampi hen kono hande kamɓe théâtre mabɓe so welama wiye ne weeɓi téléfilm a darata tan mbaɗeɗa e ɗum ɗo mbiyeɗa wanni tan mbaɗa kamɓe ɗum koɓe kawri ko ne weeɓi trop donc noon tigi eɗen mbiya tan yo Allah waltir cellande tawno kamɓe waɗoɓe téléfilm ɓe e kamɓe waɗoɓe série ɓe enen waɗoɓe ganduɗa mogiyanka adal ngal fof ko gotum ndenduɓe saago fof jiiɗi anniya enen saago men fof ko teroyde jolɓe lana saago men ko teroyde donc eɗen mbiya tan yoɓe jokku golle woni jokkude golle nde ko wawde siftorde mawɓe tan nde tawno ko fof wawi yadude mawɓe sukaɓe jadata sukaɓe mawɓe jadata kala ɗo jiiɗa mawɓe sukaɓe ngala ɗon so ɓoyi koko yanata kala ɗo jiiɗa sukaɓe meɓe tan mawɓe ngala ɗon so ɓoyi koko bonata nde tawno wonko mawɓe jogui sukaɓe ngala on wonko mawɓe mbawi muñde sukaɓe mbawa ɗum muñde wonko mbawi wajade sukaɓe mbawa wonko mawɓe jiino adana sukaɓe jiyani ɗum donc soɓe gondi on saaha yakorama waɗ doole kadi ma ya e fandare jiɗɗen nde donc enen fof saago men ko woto ɗum noon saaha fof yoɓe siftorat mawɓe kadi aussi ɓe mbaɗa ɗumen e nder mabɓe kadi ɓe jilla ɗumen par ce que mawɗo en jogui hen place kala jiiɗa mawɗo e nder mogiyan kam jogui hen place cukalel kadi ne jogui ɗon place donc ɗum noon il faut jillude wawa yaade donc eɗen mbiyata ɓe jokku golle kamɓe sa ƴeewi nder e waɗnoɓe théâtre adan ɓe guila e haalpulaar en ɓe hay julfuɓe ɓe fof e nden ɓe ngalano mawɓe ko sukaɓe to soɓe jogui ɓe ƴettat koyeɗe ɓe pentira ɗumen ha dano mais hande o min hol pentiro o hooram donc ɗum ɗon déjà ko atu mo ganduɗa sukaɓe hande ɓe ne dañi ɗum donc waɓenam kadi no mbayni leydi joni kam hay sukaɓe ndi koye mumen no dano kono noon kam mawɗo cukalel kadi wona gotum donc eɗen mbiya sukaɓe tan yooɓe tinno en de jiɗɗen ko yo yaaro yeeso kadi eɗen mbiya bandiraɓeɓe yooɓe tinno saabu ɗum ɗo henne kadi ko wayni so waɗi yooɓe tinno yooɓe mbaɗat abonné yooɓe mbaɗat abonné par ce que ɗum woni ko nawata golle ɗe yeeso ɓeɗo hen hannde fi waɗoɓe ɗo hene DS TV ɓeɗo hen hannde ko ene mbawi wiide ko eɓe puɗɗo eɓene puɗɗo mais donc ɓiɓɓe fulɓe ne poti rokkudeɓe doole par ce que ɓaade woni tan hay sinno goɗɗum no henne kam pulaar kam nani hen enen kam kala jiiɗo eɗen jooɗi ɗo eɗen gandi ko pulaar gonanɗen ɗo en gonnani ɗo goɗɗum donc yo timɓe tinno yo mbaɗ abonné hen so Allah jaaɓi ɓe to tan ko yaarude yeeso enen saago men ko téléji ɗi yo kew téléji ɗi yo gon sappo gon nogas so foti téléji gonɗo hen enen ko téléji ɗiɗi ma tati limtante ɗen enen kayni ñagoɗen Allah yo téléji ɗi kew artiste ɗi daña ɗo goni haaloɓeɓe daña ɗo goni ɗum ñaguiɗen Allah Abdoulaye ɗum noon ko noon tigui mawɗo Abdoulaye no mbiɗa ni e ñaago bandiraɓeɓe nde tawno oɗo émission kadi ko kesso pul ko joni o jibina donc eɗen mbiya tan bandiraɓe men sehilaɓe men yeeɓiyankoɓeɓe DSTV kaɓe mbattu haqqillaji mabɓe e wadde abonné nde tawno abonné on ko nafata abonné on ko wallata kadi eɓe mbatten haqqillaji men no fewi hannde woni commencement men e émission o donc eɗen ñaagui Allah nde ɗum yarata yeeso kadi eɗen ñaagoɓe duwaw nde Allah ɓeydata télé o ɓeyda gueɗe ɗe foof ha yaara yeeso enen foof mbawini yitade koye men nde tawno no mbiɗen ni enen kala ɗo pulaar ne dilla walla kala ɗo wiye leñol ngol ne yiiɗi yitade hoore mum sino ko saago men taw eɗen tawe ɗon donc ɗum woni fandare men ɗum woni ummugol meɗen ɗum woni kadi ko jaɓɓeten guila comité en faade ñalawma hannde o donc ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe ene ñaaga DSTV yoɓe mbattu haqqillaji mabɓe DSTV yoɓe mbattu haqqillaji mabɓe tigui rigui no fewi e wawde wadde abonné e nder oɗo émission mo ganduɗa oɗo télé ganduɗa ko kesso pulpul gonɗo en e gueƴuwaji mo ganduɗa enen foof eɗen batti hen haqqillaji meɗen ɗum noon en mbiya bandiraɓe tan allahumma salli ala sayyidina muhammadin eɗeɓe mbiya bisimilla mabɓe e émission o bisimilla mabɓe e dental ngal bisimilla mabɓe e ñalawmaji samedi ɗiɗo nde ganduɗa eɗen mbaɗa émission ngaji men kadi Diallo ko noon tan DSTV nen ɗo e rond point jeudi eyyi ko ɗum ɗo kesso ne udditi joni min kumsi hen émission amen emin ñaagui tan so yalti kala mo nelduɗa yo wot partagé ɓeydo yajde so yaaji tan ma won avancement waɗana ɓe avancement waɗana min avancement saabu ko ɗum nafata minen min tam joddini min ɗo tan ko kattanteyagal e yidde pulago ko ɗum tan donc bandiraɓeɓe son jii DSTV joni kumsi ballonɓe mbaɗon like mbaɗon abonné mbaɗon partagé e golle ɗe yaara yeeso lay ɗum noon ko noon tigui Kadia Ibrahima golle ɗe o jaaru yeeso en ñaaguima dendagal ɓiɓɓe wiyoɓe mbimi e wimami
yeeɓiyankoɓe kadi ne ganduɗa YouTube kañumen foof ɓe mbatto haqqillaji mumen ɓe ganduɗa yiɗɓe mabɓe sehilaɓe mabɓe eɗen gandi kadi gaari ga waɗandeɓe kadi e yewtere nde ganduɗa ko yewtere e dingiral mugiyankoɓe ɓe ganduɗa ɗum noon kala e saaha maɓe jii hen ko weeliɓe no fewi ko fati e banggue mogo maɓe nan hen kadi ko ganduɗa koɓe gandano maɓe nan hen kadi ko ganduɗa ɗum ɗo ɓe meeɗa ɗum famde e nder mugiyankagal nde tawno ko fuɗɗiɓe hen guila nde weeli nde guila nde muusi nde guila nde ganduɗa hewɓe jaɓani nadde hen guila nde ganduɗa hewɓe jaɓani rewde hen maɓe gandu holko woni mugiyankagal pular e holɗo fuɗɗori holno ardi holɗo ummori ha yetti ɗo yetti hande ɗo donc ɗum foof maɓe jii ɗum hande e DSTV ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe mbatten haqqillaji moon kala ko jiɗɗon namdade kadi so namdi min kadi moon keɓ kadi ɓuuri gandal ngal kemɗon hen ngal kadi ha ɓeydo yarude yesso no fewi no fewi ɗum noon ɓe bandiraɓe mbatten haqqillaji men no fewi e émission wadde hen abonné foof no mbiɗen ni ɗum noon ko mawɗo Ablaye Ablaye ko noon tan eɗen mbiya kadi surtout mogiyankoɓe enen e udditi damal meɗen to so Allah jaaɓi saaha foof ma won mogiyanke mo nodduɗen ɗo eɗen gandi waɗo mogo ɓe foof eɗen gandi mogo hen foof groupe en foof won ardiɓe ɗum hay sinen mba addude foof hay sinen won neɗɗo goto ma en gaddu ɗum ɗo kañum ne haala hol programme mum holno miijiri holno yiiri DSTV ɗum noon mbo sikki enen kam en jii en jaaɓi ko hande garɗen ɗo kono en beltima donc mbo sikki ne kadi ɓiɓɓe fulɓe so jeeɓi ma gandu ɗum ɗo ene waɗi fayida ɗum noon en mbi bisimilla mabɓe ɗum noon en jettimo kanko Samba joguiɗo golle ɗe en jettimo Samba Diop en beltanimomo kadi ha woni gonga en jetti kadi caméraman makko woni ko Ami Ndiaye de musique e en jettimo no fewi kanko ne eɗen mbiyaɓe ɓe jokku golle nde tawno ɗum ɗo kadi ko darde mawde ko darnade kadi enɗam ɗamɗanade ɓiɓɓe Sénégal naaɓe foof nde tawno wonɓe ganduɗa wona Haalpulaar en tan tawa nana Pulaar walla wona Haalpulaar en tan tawa mbawi yebde ɗum kadi belto hen daña hen kadi belemma nde tawno hande o ko juuɗiɗi coɗidirten laaɓa ɓiɓɓe Sénégal naaɓe fof hannde ko neɗɗo goto nde tawno kala ɗo garɗa e galle ma taw ɗon Haalpulaar ma taw ɗon Jolko ma taw ɗon Séréer ma taw ɗon Njaago ma taw ɗon Joola en ndesdiri e nder koye mumen donc ko hunde wande fayida no fewi kadi ko dendiraɓe donc ɗum noon enen foof en jetta Allah eɗen jetta dendagal ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ha joni kadi e koreji men kadi ɓe ganduɗa yoɓe mbimami ɓe ɓe ganduɗa ko ɓen kadi ne mbawi yebden tigui rigui man ɗo kañumen ɓuuri wawde nande kadi ko kalten ko donc eɗen jettaɓe kamɓene saaha foof nde mbaɗat abonné ɓe mbawa kadi hebde kadi ɓe ganduɗa kabaruji belɗi e DSTV taw ko ɗo henna e Guédiawaye no mbiɗen ni Marsa eyyi ko noon Ablaye soɓe nanggui émission amen joni so yalti e DSTV moɓe jii hen ko weeli ko wedda dingiral mogiyankoɓe arta e mabɓe ɗo e DSTV moɓe jii hen ko mbaadi joɗɗi kala artiste inchallahu rabbi mbaɗowo théâtre so Allah jaaɓi woni debbo woni gorko moɓe jii ɗum ɗo e dingiral mogiyankoɓe inchallah ɗum noon ko noon tigui enen mbiya tan bandiraɓe e sehilaɓe enen ha joni en duttora e banggue mogiyankagal nde tawno mawɗo Ablaye no mbiɗa ne waɗi hen ko heewi e mogiyankagal noon eɗen gandi hande oɗo saaha ɗo gonɗen wonɗo fuɗɗori wonɗo ummori ha yettiɗo mawɗo Ablaye ko mbawɗa yewtande hen yimɓe seeɗa mbawi tan ko Ablaye affaire mogo no musno e fuɗɗorde nde ene musno no fewi saabu wadde mogo tan ko tampere wonno eyyi ma wiye hen hunde foof ma wiye ka ɓoccode ma wiye ka huywere kono joni mbo sigi ɗum gasi hande won heɓe ƴettaɗo ɓiɓɓe mumen mbiye yo mbaɗoy théâtre walla mbiye yo mbaɗo jaayi troubaji jaaha gamoya joni ko ɗum woodi joni ala noon hay goto suwa ɗum wadde eyyi kono ɗum fof iwi en noon ko en kaɓanama ɗum no fewi te kadi eɗen mbiya yimɓe ɗo ko parité woni ɗo woni kala nodduɗen mogiyanke gorko en noddat mogiyanke debbo par ce que fof eɗen jogui donc ɗum noon min jii on ko yon mbattu hen haqqille moon ɗum noon woni kadi ko wurnata kadi yewtere nde ko onon e koye moɗon e vie uji moon yo kew yewtere nde so yalti so kala nde yalti mbaɗe gandini min on beltima hen comme ça hay gadi wonɓe ɗo ɓe ma gandu kañumen beltanimen en arɓe ɗo ɓe donc en addi hen ɗo ko pulagu ngu addi hen ɗo ko ɓamtude leñol ngol addi hen ɗo kala ɗo troupe goɗɗo leñol gongol daari pour mogiyankagal enen darɗe ɗon pour mogiyankagal meɗen ko ponɗen wadde hen fof en mbaɗi ha hande noon mbiɗen ko en goppata en goppitta hen sukaɓeɓe ne kadi yo jeeccoto mawɓe Ablaye Ablaye a jarama no mbiɗa ni ko noon tigui ka jaabirama sall annene holko mbawɗa ɓeydanden e banggal mogiyankagal e holno jiiruɗen mogiyankagal hande o no yarata ni e holko mbawɗa ɓeydude hen seeɗa ko mo Ablaye haali eyyi mogiyankagal no mbimi nanni tan joni weeli Ablaye joni weeli joni ɓuuri welde nden mbaɗitunoɗa tan ko yidde ɗemgal ma yidde ko mbatta ko hay mbuɗo a ɗaminaki hen kono joni machallah sa waɗi aɗa waɗoɓe mago ɓe foof ne mbaɗa série joni ma won ko nawtuda galle ma won ko dañɗa hen donc joni ko yettere Allah waddene woto ɓe bonnum meccel ngal yoɓe ɓeydo hen nanggude no fewi
ɓe pewna ɗum haa feewa no mawɓe adan ɓe fewndirnoo ni kamɓe ne sukaaɓe hesɓe ɓe arɓe yiɗɓe mogiyankoɓe naatɓe heen ɓe yoɓe pewnu ɗum ɓe nganndi ɗum ɗo ko liggey baddonooɓe wonaa ko famdi ko findinde e herjinde e ƴertinde sabu mogo kala ko jeebɗa heen aɗa yiya heen hoore ma saha aɗa yeeba séri gooto cikka an ko an haaldete walla won ngannduɗo histoire galle ma yehi tottiri ɗum naati heen donc wonaa ko famdi meccal amen ngal ne waɗi riche wonaa ko famdi wadde ne sukaaɓe yoɓe tinno e kayma ɓe pewno mago haa feewa no mawɓe adayiɓe ɓe mbaɗnoo ni noon ko noon tigi Kadia Ibrahima Sall ene mbiya maw yoɓe pinno ɓe pewno ɗum ɓe mbaɗano mawɓe adi ɓe mbanno ni mawɓe adi ɓe noon mbanno ko yidde mumen de yidde noon kadi yadde yidde moññude seeɗa en ndiɓe sertude seeɗa aɗa nden ko jokkegol nden ko yidde tigi rigui wonno a yid jarlitiɗa jarana a namda ko hen passe a namda ko hen buɗɗiɗi a namda ko hen buttati jaranma woppude haaju ma e hammuji ma goppa golle ma jaaha joɓa kalis ma jaaha mbaɗoya émission walla jaaha mbaɗoya théâtre yalli keeɓa yalli mbasa gona e ladde balɗe sappo e joyyi aɗa ya aɗa wone tournage aɗa waɗa fof ha garta tawa ko ɗaminɗa hen ko keɓata hen ko alano wayi kono hannde o mbeɗa sikki ina famɗi hannde e mogiyankoɓe mo mbiyata ar mbaɗen mogo taw namdaki mo kalis walla holko donc waɗi yande gartam waɗi nafoore enen ko ɗum wonno fandare men hen fandare men hen ko yen per lawol ngol so lawol ngol ferama kala garɗo janggo e jaam wawa naftorade hen ewa enen kadi comme mbiyatani radio ji ɗi télé ji ɗi kala hen télé ɗo jaaɗen walla tawi hen kadi en garɗen sino sago men ko yo pulaar o yaaru yeeso enen ko ɗum ganduɗen ko ɗum jeyɗen ko ɗum mbawɗen titorade neɗɗo haalata koko andi neɗɗo waɗata koko andi sa waɗi ka anda so ɓooyi addandema probléme donc enen ganduɗen ko théâtre ko ɗum hen jannguɗen hen piƴƴen hen mbaɗen fof donc kala émission mo mbawɗen wadde sen mbaɗani ɗum welani hen donc ɗum noon elay saago kadi mbiɗen ɗum dingiral mogiyankoɓe en goppani hay goto alama samba alama demba donc ɓiɓe fulɓe fof no nodda hen ɗum noon eɗen mbiya tan yo Allah wallitir cellal DSTV ko télé baɗɗo fayida no fewi ɗum noon en ñagonoɓe kamɓene balɗe juuɗe battane moƴƴe eɗen mbiya tan bandiraɓe yo mbattu illaji men no fewi no fewi ɗum mawɗo Ablaye mbiyanmi tan komi ɓeetowaji sukaɓe ɓe tan andi troupe so woodi e wonɓe Allah rokkata hen inde e non joɓe tinno ɓe Allah rokki hen inde ɓe heddiɓe yo jaggan ɗumen mais wona kamɓe tan rokki koye mabɓe ɗoɓe mbaɗi haaɓe ganda ɗo won jagganɓeɓe won heɗɓeɓe sara ha kamɓe ɓe ganda hen kala dental woni noon woda tan mbo Allah feeñi hen hoodere mum kala mo Allah feeñi hen hoodere mum heddiɓe yo jaggan ɗum gadda ko ɓuural e bon mboɗo yi joni sukaɓeɓe ko mbaɗata ko bon min mi salaki ɗum mais mi salaki par ce que Cheikh Oumar wi pere ndar jon noon Cheikh Oumar wi donc troupe aji en jiino ɓano kono troupe goto wonno ni mais joni sa ƴeewi wonti pecce kono min mbiyami hen tan ko hoto ɓe bonodir eyyi moni fo ɗo rewi ɗo yo tinno jagga goɗɗo o par ce que son kaɓani oɗon beldi min ma on ko jinmi wadde mi ala baɗanɗomi ɗum min nodda hen goto ara waɗanami ɗum noon ko addata ɗum ko welamma so wonti en mbadda tan ko ala hande o min ɓuuri ɗum forde o min wawi ɗum hande ko troupe kaari wawi ala oto en mbaɗa ɗum so yimɓe jiiɗi serlude on calloɗe ɗum onon gone neɗɗo goto kala e mon cohluɗo goɗɗo tan wawa arde muɗum ko ɗum tan mbawi toon sukaɓe te kadi joni Ablaye mi arta adan enen ko caméra goto wonanno découpage tan no wayno leydi ndeysan yallah yurmo Labba Camara o wiyano min gaymi aɗum nanggo découpage par ce que lawol gotol mbiya yalta ɗum laabi nayyi laabi joyi kalnoɗa ko joni ɗum fof natti joni caméra ji cartatoma lawol gotol mbatta ɗum certa hen donc ɗum fof eɗen mbiya sukaɓeɓe fof wonko yajani ɗumen yooɓe tinnoɓe laabodir koyɗe ɓe koye mabɓe ɗum noon ko noon tigui yooɓe tinnoɓe laabodirde deedi woni jokkodirde endam hande o noon kadi eɗen gandi e mawɗo Ablaye ha joni an e joguino dental pinal pulaar no wayi hande ni ene ɗiɓi fajjidi salade seeɗa nde tawno en uddino dental ngal ganduɗa ko dingiral muɗum yimɓe ne mbawa rendu hen kalde hen kono hannde o no famɗi nato hen salmina ni min wi o jogui ko an goto jeeya hen fode rang a joɗima tan salamu aleykum waaleykum salam woɗum kadi a sal seeɗa walla min seeɗa min saɗa filte hen saaha mais ko hunde nde ganduɗa aussi ko fonnode kadi continuede fonnode koni tawno hayso pelle ɗe foof moni fof waɗi groupe el mum banggue ene yiilo ko ñaami ittata kam dental pinal pulaar foti ko waccede wuura fonno ko toppitede donc ɗum kadi en ñaago bandiraɓe kadi yo mbattina haqqillaji mabɓe no fewi nde tawno dental so ala so ɓoyi tan ceeɗo ko waɗat hay so yimɓe dentani so ɓoyi tan ceertat donc ɗum kadi ha no mbiɗa hen Ablaye no mbiɗani dental pinal pulaar koko foti nanguede koko foti renede saabu ko heewi yalti hen dewle yalti hen innirede biddo yalti hen hokkude jeekiragal yalti hen hande minen les femmes artistes pulaar minen rewɓeɓe dental rendini min ha joni lewru foof emin jaaha emin ñolloya galle goto ñande foof ko dental addi ɗum te ko hen min gowodiri hen min gandodiri eyyi ɗum noon ɓe fotano ɗum welsinade ɓe
fotani ɗum welsinade minen rewɓe ɓe kam emin jaadi jilli min seeɗa ko Mamma Samba Sy addata e joom suudu mum on lewru fof emin denta minen rewɓe dental Pinal Pulaar ha joni emin denta lewru fof donc dental fotani welsindede ne rendini ko heewi jibini ko heewi en tout cas mbaɗa andi kam dental onon rewɓe kam to banggue moon kam oɗon denti manque ɗon ko nadde e dingiral ngal eyyi nadde e dingiral ngal ko ɗum manque ɗon kono onon kay saaha fof oɗon jindira lewru fof oɗon jindira oɗon mbaɗa vraiment jokkede enɗam mum no yaahi o heddi noon to dental to kam ga pour mbawen addu toon woni gueɗe mi anda kadi holko tagui ɗum an en tant que président walla muujiba muɗum e anni muujiba mum tan ko yimɓe e gonga haajuji ne keewi pelle kadi ne keewi kono neɗɗo fotaani yejjidde fedde ngaliile waɗeede fedde dental Pinal Pulaar ko fedde ngaliile waɗeede kadi renndidi kadi pelle fof kadi e ballal Allah e ballal maaɗa kadi aan watno haa pelle ɗe fof ndenndi sababu o ko aan koye ma ummori e keesi buso eɗen jettamo de passage kanko ne ko darniiɗo pulaago e nde waɗi ɗum nde nodduɗen yimɓe ɓe fof ngari en njii heen nafoore ɗon ɓeɗa waawi wiide won daññooɓe théâtre de kono wonɓe ngannduɗaa ko ɗon puɗɗi dañde kase 100 000 en joni puɗɗi andede ha mbatti wadde groupe aji mbaɗi an tourne wallay Allah eyyi mbimi no mbiɗani tan no mbimi nani ni dental fotani yejjitede kala jiitiɗo hande hoore mum hane yaaha tourneji ha anda ko sababu ne dental sabu ko sabu waɗi sababu gaddeɗa toon ha jiiyeɗa ha jaltuɗa donc ɓe fotani ɗum welsinede fotani welsinade dental eyyi ko noon tan heddi ko neɗɗo way noon neɗɗo kadi ko neɗɗo tan donc kala ko mbawɗa wadde so yeehi ha ɓooyi seeɗa aɗa foti ruttade ganda wonde umminoɗa ɗum woni lawol e andude ɗo ummino nde wonko wallata sono tawi tan an hankkadi ko yeeso ma tan jiyata a natti yiide caggal ma a natti yiide sawdu ma so ɓooyi no wawi so a daroyima tan tem a daroto par ce que kala jiiɗa ko saaha te ko daroyte saabu hay goto meeɗa sikku liwru ala fawori ma heɓɗo hannde ha liwru ala fawori huɓɓino aduna o fof andi liwru ala fawori tuunda fof liwru ala fawori nodda partout ala fof ɗo jahani wona Nouadhibou wona Zouérate wona Fouta kayɓe gaɗi kadi yaade Fouta tourne ha donc heeɓi ha ɗo hannde o watti yaarude ni wonti boofo cate kewɗe jalte mum moni fof darima hen waɗi hen ko wawi heddi ko kadi hay élément ji mum dentini dental Pulaar kadi ha darima ɗo ha woodi soɗiɓe en jalti hen kadi ha jiiya ha nana donc ɓen koye mumen yo gandu ko aduna ko noon ko yaat tan so yaa ɓoyi tan waɗano yaade donc ɓe mbatten haqqillaji men e wawde jokkodirde nde min moni probléme am foof ko wasde jokkodirde mugiyankoɓe ɓe jokkodirat ɗum woni ko jinmi sino sagam hannde o tawa yimɓe ko neɗɗo goto haɓɓere wotere moni foof ittata noon moni fof bon no wawi yaade banggue mum kam no yiiɗo ko dañi ko ñaami kono noon woto yejjide heddi ko heddi walla dental ngal wonno ɗo mbawen hen jaggude mawɗo Ablaye koko mbiɗen ko tan landi sa yi hannde e dental Pinal Pulaar won sukaɓe mboɗo yetta ɓe no feewi woni fellin par ce que ɓen koye dental heewɓe maɓɓe koye dental Pinal Pulaar gonno yama won artuɓe hen caggal ɗum kono heewɓe en ko hen gonno donc kadi ndeɓe jii kadi dental kadi natti yaade no fonno yaarude ni yimɓe gara hannde janggo garata kamɓene pelliti wadde fellitɓe eɗen jetta ɓe ɗum ɗonne kadi fof kadi ay neɗɗo kadi ko mbaɗa wadde foof e ɗo ummiɗa ɗo tinno hoto yejjittu ɗum kala nde kala puisque eɗen keewi gila e nalankoɓe ha e mogiyankoɓe ganduɗa oɗo carrément an oɗo hen sahi ko mbatta ko hannde ko oɗo jembinoɗa ha mbattoɗa wadde ɗum ɗon mais on hoto yejjittu ɗum surtout to banggue musique to banggue fof gotum par ce que théâtre et musique yadata kala ɗo théâtre waɗa ko musique waɗata ɗum accompagné donc ɓen foof aɗa hen kadi ɓe ganduɗa hannde o tawa ni ko hannde wonɓe ganduɗa tawa koye am ndewno mataw ko jinno ko jimɗam ha mbatti yimde hannde jimɗam ala fof mo jimata ɗum e nalankoɓeɓe fo mi simi koye bammal ha heeɓe less eyyi kono yimɓe yooɓe teddintu kadi e jimol sa yimi jimol ganduɗa aɗa yetnagol ɗo won kaari adi ɗum yimde mais teddin ɗum hen an ɓeydata ko fayida ma mi ustata fayida ma kono wonɓe ganduɗa mbiyata tan ko mi leeli jamma tan ummi mi bindu lam naggam e naggam ɗum kadi wona hunde wallore yooɓe tinnoto ɓaari voilà enen kam ɓaari woni bon ko wayno an foof han kadi mawni joueta guitare han kadi yimata kono kam sukaɓeɓe tinɗe kam e kala e moon kam jettuɗo ha yimi jimulam yo wi yomin jetta mawɗo Abdoulaye Samba Sy ɗum kadi na walla kadi quoi voilà ɗum noon ko noon tigi donc en mbiya tan vraiment ha joni ko siftinde bandiraɓe tan gonɗen koye DFTV mo ganduɗa ko ɗo en e Guédiawaye woni woɗɗani rond point jeudi ɗo to lawol faade marché Samb ɗon tigui goɗɗen donc woɗɗani kadi école men ɗam école wiyete
wiyete ni kono woɗɗani école o donc ɗon tigui gonɗen eɗen mbaɗa oɗo émission mo ganduɗa ko émission vraiment télé baɗɗo fayida no fewi no fewi donc eɗen jettaɓe hen no fewi eɗen mbiya tan bandiraɓe yo mbattu haqqillaji mumen e oɗo émission mbatta haqqillaji mumen e oɗo télé kadi nde tawno ko télé ummiɗo wallude leñol ngol télé ummiɗo wallude ɓiɓɓe sénégal naaɓe télé mo ganduɗa no darni e ɓiɓɓe sénégal naaɓe foof ha jofte kadi leñol fulɓe ko wimami donc enen en gari ɗo dara waddude mabɓe kadi ɗen gueɗe nde tawno kadi ko hoddiɓe men e foof nani hen kono noon donc ɓe gaccani hen jaaɗon caggal ɗum noon enen ñagoto enen bandiraɓe men yiɓiyankoɓe wattuɓe haqqillaji mumen e kala e saaha émission ngaji men ganduɗa tigui rigui eɗen mbiya ɗumen tan ala ɗo wonno artiɗo ala ɗo yano artiɗo wonno ɗum noon ko ala ɗo yano artiɗo wonno ko tigui rigui no mbiɗen ni ko Kadia Ibrahima Sall mawɗo Abdoulaye Samba Sy Abdoulaye Samba Diallo ɓen tigui gonɗi ɗo ha joni waɗande on émission moon dinguiral mogiyankoɓe ɗum walla dental mogiyankoɓe ɗum noon tigui rigui eɗen mbiya bandiraɓe tan yo mbattu hen haqqillaji no fewi no fewi mbaɗa abonné tigui rigui ha wona gonga ganduɗa so tawi ɗum waɗama kadi wonko wallata wonko nafata wonko wallata ɗum noon eɗen ñaago leñol ngol e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe e ganduɗa funnangue hirnangue rewo ko munen foof nde wawata wadde ɗum eɗen gandi wasata yiɗɓe men wonɗo goni ɓe ganduɗa ne jewnuno en kadi ne jinno yiide en mbayri yiide en écran mbayri yiide en écran donc maɓe belto hen no fewi ɗum noon eɗen jettaɓe kamɓe en calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen mbiya tan ko joni golle ɗe puɗɗa men garto e mabɓe so weeli Allah ɗum noon Allah jarama on jarama mawɗo Ablaye mi sikki waktu woɗɗo yiide won kadi pelle kewɗe on fedde nan Gabon goomu ngenni wiyete wi kamɓe min Ablaye kala ɗo gonɗon ala fof momi yeɓata série ji mumen waɗoɓe série ji ɓe fof noon kono kadi an kam surtout série mo gonɗa kam vraiment mboɗo jariɓe hen no fewi mbiyom so Allah jaaɓi par tan fof ma ar joni min jogori fuɗɗade joni inchallah hande samedi o min puɗɗo émission goto mo ganduɗa ko dinguiral mogiyankoɓe wiyete e DS TV ɗum noon STV eyyi DS TV ɗum noon haade men fayodirde télé mawɗo eyyi kono tan fof tan woɗɗodirani donc eɗen mbiya tan kamɓe fof kopparɓe ɓe mbi wallahi kopparɓe kala ko jaltinɗen maɓe mbaɗ abonné maɓe car ɗum ha saro so Allah jaaɓi inchallah ɗum ɗon noon eɗen mbiya en puɗɗima hannde en puɗɗirima bisimillahi rahmani rahim yo gortoro alhamdulillahi kadi onon min gonani ɗo min gonnani ɗo so wona pulago tan min jahata noon onon fulɓe onon ni tinno ɗe ko mbimi on ko mbaɗe abonné kadi jeeɓon kadi ko watte ɗo henne ko hannde fuɗɗi so Allah jaaɓi yeeso ɓuuro welde Abdoulaye ɗum noon ko noon tigui mawɗo Ablaye hande fuɗɗi yeeso ɓuuro welde so Allah jaaɓi jaabima eɗen ganni ɗum eɗen jogui on anniye kadi faade ganduɗa e réunion ngol eɗen jogui on anniye faade e renndo ngo ɗum noon eɗen mbiya tan bandiraɓe men e wiyoɓe mbimi e wimami kamɓe foof yo mbattu haqqillaji mabɓe e DFTV ganduɗa ko ɗo tigui woni no kewɗen wiide ni kala e saaha ɗo waɗɗani ganduɗa marché jeudi ɗo rond point marché jeudi o taw ko lawol pangol tigui marché Sam ko ɗon tigui joɗɗen ɗum noon waɗɗani formation o kadi tigui rigui ɗum noon en jetta bandiraɓe foof no fewi no fewi no fewi ɗum ñagonoɓe aussi balɗe juɗe battere mumen mbiɓe jokku golle tigui rigui wattu haqqillaji mabɓe e sarde audio ji ɗi foof sarde ganduɗa waɗa abonné waɗa sara kadi foof ha bandiraɓe foof keeɓa hen moni foof wawa kadi andude oɗo émission kadi jibinama ɗo tigui ɗum noon Kadia Ibrahima mbiɗon ni tan yooɓe mbattu hakkilleji mabɓe e DSTV nen ɗo e rond point jeudi wetto hedde pharmacie saɗa yaaha lawol marché Sam ko ɗo woni e yooɓe mbattu hen hakkille ɓe ganda émission o ko émission kesso joni fuɗɗi ɓe nanga hen ɓe nanguirte hen tan ko gueɗel ko wadde partage wadde like wadde abonné eyyi ha yaaje ɓuura yajde ɗo inchallahu rabbi ko hande min kumsirima bisimillahi rahmani rahim yo affaire o yaaru yeeso hamin daña hen ko ganduɗa ni ne ɓuuri ɗum komin jakorno ko kadi emin ñagono kadi joom télé o kadi yalla bamtu DSTV ha daneɗo woɗɗi no téléji goɗɗi ɗi ko ɗum min duwoto lay ɗum noon ko noon tigui mawɗo Ablaye mbaɗa andi waktu o woɗɗoyi no fewi waktu o woɗɗoyde eɗen mbawi mi tigui waynade eyyi ɗum noon konngol ma cakkitingol tan mbayno bandiraɓe Allah jarama on jarama e keɗogol moon e jeebgol moɗon saabu aɗa andi heɗade yebde wona gotum ɗum ɗon noon en mbiya on tan ko sehilaɓe moon yimɓe moon yiɗɓe wonɓe jiɗɗon kañumen garnoɗo hannde waɗande on oɗo émission mo ganduɗa ko hannde fuɗɗa no eɗen mbiya tan yallah yarini ɗum yeeso kadi tinɗon hen no moƴƴi kadi jaggon hen juuɗe moɗon sappo salla jaaɓi min kala fodde amen min mbaɗen salla jaaɓi inchallah noon wiyon tan wattaqullah kuule Allah fi amanallah hasbunallahu nimal wakil yo jaam walanen mo Kadia Ibrahima eyyi konngol macca ko salminde tan yeebiyankoɓe DSTV kala ɗo gone dunde baba adama oɗon calmina oɗon juura oɗon beltane no fewi ko minen ko onon tan tahi min jooɗade ɗo weltinde pulago e weltinde demgal ngal on calminama on juurama yallah hokku amen hawrude aset paaɗo aset foof keɗoɗon min ɗo e DSTV e dingiral mogiyankoɓe inchallah
tigi ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe on beltanama ha woni gonga on jettama kadi on ñaganama balɗe juɗɗe battane moƴƴe e arno yewtidde moon hannde émission men mo ganduɗa ko dingiral mugiyankoɓe ko mawɗo men mawɗo Abdoulaye Samba Sy wondude e bani men debbo Kadia Ibrahima Sall e wondude Abdoulaye Samba Diallo ɗum noon on beltanama ha woni gonga to récité woni toon ko Samba Diop en jettimo no fewi ko caméra ga gueɗen ko Ami Ndiaye woni ga ɗum noon en beltanimaɓe ha woni gonga ɗum noon en yaguima yafuya so tawi waɗi accident mbaɗa haqqillaji mabɓe kosta arno wadde émission o ko ɓeɗo tigui machallah e émission men hannde kaɗa kesso pul hannde noon ñanten ɗo ko Alassane Ousmane Sarr mo ganduɗa ko gorko mo bokke Bolel Gaye e kanko ñanti en tigui rigui ha woni gonga en jettimo kanko e joom suudu makko Batuli Ba en ñagonoɓe balɗe juɗɗe battane moƴƴe eɗen mbiyata ɓe jokku golle tigui rigui ɗum noon ilal liga o maratan o ogra yo Allah ko en hawde aset paɗo so tawi weeli Allah on jarama.